sakiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah balnuɗen e nema e moƴƴere o yo o ñallin en e jaam. Yo Allah moƴƴin jonde meɗen nde. Yo Allah hokku en hakkille lobbo mo mbawɗen dawrirde anniya meɗen ko nafata en enen ɓiɓɓe leydi Mali saka leñol pulaku. Bisimilla meɗen sanni. Jonde nde gonɗen e muɗum nde yo jonde fedde mana dental bi'etengal union jam jeeri hisreni ni fedde nde wi'ete. Hoorejo fedde nde o ana wi'e Alhaji Ousmane Ali Diallo jeeyaɗo Dongo gonanɗo en Paris leydi France. Jokko makko ɗum kanko hoorejo o jokko muɗum yo Jawro Bukka Diallo o woni mo pewtinirɗon emin joni o. Jokko muɗum goɗɗo o yo Hamasire Boori Sala mo Joboy gonanɗo en Bamako o woni deuxiéme jokko vice président o. Secrétaire général o yo kanko Alhaji Al Imamu Ali Keba Cissé e tawtude trésorier général ɗum woni marowo jawdi fedde nde yo kanko Ousmane Dikko jeeyaɗo Jafaraɓe. Sakiraɓe giɗo moɗon mabo moɗon porte parole walde nde yo Bokari Allah Demba mabo Kumaga Digisire kañum woni pewtodirɗo e moɗon joni. Bisimilla meɗen sanni eɗen ngara fa jokken golle fedde nde sifaji konde wanno e ƴaɓɓade tinoɗen du garten eko walde nde yiiɗi wadde. Bisimilla moɗon sanni eɗen ngara fa dokken ɗum kanko Belko Jaga Yette. Belko Jaga Yette wara jangana en listi o haala ɗum e tubakunkore so o tilima ko heddi ko secrétaire général du wara fammina en e fulfulde ɗum kanko Alhaji Al Imamu Ali Keba Cissé. Bisimilla Belko Jaga Yette. Ok, assalamu alaikum taala wa barakatuh. Walde nde golleji waɗi en français. Donc faire le point des activités de l'association Union Jam Jeeri Hisneri. Ce qui a été fait. Point 1. L'Union Jam Jeeri Hisneri a aidé l'imam Mohamed Diko en formant une délégation qui s'est rendue à son domicile pour lui donner un soutien financier d'une valeur de 1000 euros, ce qui équivaut à 650 000 francs. Ça, c'est là le premier soutien. Le deuxième soutien de l'association, encore un soutien financier à l'endroit de Tabtal Plakou à hauteur de 500 000 francs CFA pour aider les déplacés qui sont à Bamako et environ, pour la première fois. Le troisième point, une deuxième aide financière apportée encore à Tabtal Plakou à hauteur de 235 000 francs pour l'organisation d'un meeting de la dite association Tabtal Plakou. Quatrième point, une aide apportée aux déplacés Peul de Tintembougou dans le cadre de construction d'abris à hauteur de 35 tentes construites à la somme de 1 200 000 francs CFA. Cinquième point, une autre aide financière apportée aux déplacés de Tintembougou à hauteur de 200 000 francs et encore 300 000 francs. Et le point 6, sinon la sixième aide, s'est déroulée au niveau de Senou, site de Senou, à 2 fois, à la somme de 600 000 francs, ainsi qu'à Kalabankoro, site, à 150 000 francs. Le point 8, sinon l'aide 8, s'est déroulé à Muntugula, à hauteur de 300 000 francs. Et une autre aide a été donnée à monsieur Oumar Mariko, sinon docteur Oumar Mariko, à hauteur de 250 000 francs. Et le chroniqueur Hamadoun Kounta a reçu aussi 200 000 francs. Amadou Kounta dit 0011. Et l'association a participé à toutes les activités de Tabtal Plakou
ou autres associations au Mali qui œuvrent dans le cadre de la recherche de la paix et de la cohésion sociale dans notre pays, le Mali. Je vous remercie. Président de science, Kanko Dioro Bouko Diallo, kala vice-président gonɗo ɗo fof fa yettade kala cahiɗo garɗo notade batu o fof jowtama wiyama bisimilla e lewmona haalde e français o joni ni hono ko walde nde golli walde wiyetede union jaam jeeri hisirini kono golli ley hitande batu ɓettiɗo warde joni ɗum woni kone haalta ɗo banggal balliguji e banggal batuji ko ɓe jeeyi e muɗum ɓe notani fulɓe ɓe notani leydi ndi ɗum woni komi haali ɗo ley français inchallah e nantinde e ley fulfulde honno wiiri ni en gaɗi balligu arande e fewde almami meɗen biyeteɗo Mahamoudou Dicko mo heeɓino tiiɗalla leydi ndi feccere mo fuɗɗogi walla yima ko wawi en du ley muɗum en naɓi hen ko wiyete 1000 euros e mallima no hawra ujunere temedere e capantati CFA e honno fa joni caggal muɗum tabital pulako noddi balligu wiide déplacé en ɓe kasindini e balligu e immike e naɓaniɓe ujunaji temedere dow wallude hoore meɗen wona wallude tabital pulako enen gon tabital pulako caggal mum kasen ɓe noddi meeting kamɓe tabital pulako batu fa yimɓe gara kala kunkuji muɗum tiiɗalla e gonɗi e muɗum ɗum du kasi en notike en notirike banggal financement ɗum no ko wiyete banggal balligu kalisi ujunaji deeɓe e jeɗɗi o wakkati nde wonno hunde nde yawale haalede en notiki e kohe men du batu e jeehi fa heewi nde muɗum e caggal muɗum déplacé ɓe e hoore muɗum eɗen jogui toon hono déplacé ɓe gadde enen jatije ɓe ka eɓe nokku biyete Tenten Bougou e on dende wiyete Tenten Bougou wona Muntugula Tenten Bougou Baguinda toon ɓe goni en jeeyi toon e moƴƴinaniɓe buguji 35 ley buguji 35 moƴƴintiraɗi won moƴƴinaɗi he keesi gaɗaɗi moƴƴintiraɗi fou kalis on hawra million ujunaji deeɓe caggal mum kasi en balla yiɓe kasi ujunaji deeɓe en balla yiɓe kasi ujunaji malle hemre kamɓe fou Tenten Bougou ɓe mbiɗen ɓe en balli eɗen jogui sakiraɓe min waɓɓe déplacé kasi mum e Muntugula en balla yiɓe du ko warta ujunaji malle hemre CFA e caggal mum cité Sénou en balla yiɓen du ne yaafa koyɗe ɗiɗi koyɗe ɗiɗi ɗe fof ne hawra ujunaji temedere e nogay caggal mum cité goɗɗo kasi wonle Kalaban en du e balla yiɗon ko warta ujunaji capantati ɗum ka fu yo déplacé en ɓe balluɗen ko laati banggal personnalité ɗum neɗɗo goto Oumar Mari ko wakkati goto mo immino komo haalaji fulɓe on walla fulɓe nenne ɗum weeli en wakkati goo enden jeeyi jowtoyde mo dokkuɗen ɓe ko wiyete hono hollude wiide balligu makko a faami ɗum du ujunaji deeɓe e sappo ley muɗum e Kunta e inde andite e ley haaloɓe hannde e leydi ndi mo heeɓino tiiɗalla ko heeɓi tiiɗalla ko e immini walde nde délégation yeehi jowtoyimo hokkimo ko warta hono ujunaji deeɓe en hay ɗi balliguji woni ko walde nde ko waɗi e ko wawi tonguede so wona ɗum walde nde waɗi fa heewi président Ousmane Ali Diallo beete fof pindo o wondi e balliguji ley ɗum ka e dow inde walde nde ma walde nde haaltata kan heewi e ley muɗum du batuji noddaɗi ko tabital pulako noddi fou batu en notike fa laaɓi en notorike sembe meɗen e jawdi meɗen honno faadu e ana heddi e meɗen tabital pulako yo tabital pulako enen jeeyi ko wi fou en notoytoɓe caggal muɗum leydi ni hoore mum batuji ko haalta banggal kawral banggal nangudiren fuɗɗo nodda fof walde notoyiki so fulfulde haalte so bawarankore haalte so seɓɓe e haaɓe noddi fou en notiki fuude e notorike dow yidde leydi ndi dow yidde leydi ndi warta e jaam en notiki ɗi batuji fa yettode tout récemment hono ko woodi haalede joni ko banggal loi ɓameteɗo fou en notoriki hen enen du hakkillaji meɗen banggal e dow inde walde nde nena ɗum woni ko mbawi miccitade joni ko walde nde waɗi e iwde rawne walla joni kala duuɓi ɗiɗi ɓettiɗi joni inchallah on fof on jewtama sakki moɗon Alikaba Cissé wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh famminiki fa sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Panel TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fof jewtirama teddengal inde mum e yettode mum on paami oɗo discours mana oɗo kabaru mo tawete fedde wi'etede union jaam jeeri hisreni ana dari e muɗum e banggal golleji ko wawi tawede ana ɗowa jaam e deƴere leydi meɗen Mali e leñol meɗen Pulako e leyɗe meɗen Afrique ɗe fof bisimilla moɗon sanni en jokkodiren
e sakiraaɓe meɗen ɓe tawete eɗen mbawi wattodirde e muɗum hakkille ko wawi tawede ana waɗa ana walla jaam e deƴere e leydi meɗen Mali e leyɗe meɗen Afrique kadi e fof onon e jaam. Jawre Bouka Diallo bisimilla maɗa sanne sanne. hande union Jam Jeeri Hisreni waɗi kawrital hitande fof bowgal wadde waɗi ko wawno wadde. bisimilla maɗa konngol maɗa e ƴeewoɓe Ayaw Penal TV e weltare hen maɗa e ngal ɗo kawrital. bisimilla maɗa sanne Diallo. aleykum salam rahmatullahi. hande biyete alam hande wattu newer président meɗen Ousmane Ali Diallo o neeli omo yinno président assemblée national o waɗa ɗo Bamako ɗo saabi ɗo seesi o woni. Allah waɗi ƴewnago e noddi jama notima en jetti Allah en barkinima Allah en jii ko wowa yiyeede. fulɓe kawra batu fa tilole batu fay goto wiyali hande ka ɗum waɗi ɗum tawete ko jantete hande. Allah ɓeydan en moƴƴere hen ɓeyda en tabital saabi ni foti ko yimɓe ñaagui Allah kawren tawi ko goto wi fof en fof mbiyen yeeyi ko hande ko fay goto yeddali goɗɗo. si en kilodiri ni en jokkodiri ni tan torra gonɗo le pula ko iwan torra gonɗo Mali odu iwan. kamɓe sakiraɓe men rindaɓe men wonɓe caggal leydi ndi ɓe donki yoɓe ɗano ɓe mbi ndenden tamodiren e mabɓe. enen yarriɓe rendude ɓe enen duɗe beɗɗiti juuɗe Afrique fu ɓi Afrique e jiɗɗo fu enen udditi junngo meɗen eɗen jiiɗi tawde e meɗen no mbawɗen faborade leñol ngol faborɗen ɓe torra heeɓi ɓe. junngo woto huncan tan wawa yowde dow hoore mum. juuɗe ndendata so ndondo so dondini dondinɗen dongal Allah yowi dow men ngal jarrodiren ɗum fay goto jeeyaɗo puɗɗo aɗa wawi fuɗɗude ka cakkite mum a jeeya so moƴƴinama yimɓe fof jeeyi kaso boni fu wiyete an tan waɗi. en ñagaki Allah hunde fof ko bonni ɗum ko ñaguiɗen Allah eɗen daara duwaw en puɗɗiriɗo en cakkitorima ɗum fa hande eɗen daara duwaw jiiɗo en e jiɗanɗo en fof eɗen jiiɗi eɗen nodditi wondiɓe meɗen nodditi gollidiɓe meɗen noddi yiɓɓe leñol ngol yiɗanɓe leñol ngol ko tamodiren golliden ƴeewen tiiɗ Allah gonɗo men no ittiren ɗum woni ƴewnalngam hen ɗum woni seyam wongo hen. teddi faydi vice président Jawre Bouka Diallo fedde nde wiyete ko union Jam Jeeri Hisreni hono woni hoorejo fedde nde? hoorejo fedde nde Ousmane Ali Diallo jooɗiɗo France kanko woni hoore fedde nde. eyi ndenno batu o sikke wala hitande fuu ana waɗa waggol batu o immade muɗum joni aɗa wawi famminde jama o ko woni immade batu o tigui tigui ma ko woni immade fedde nde tigui tigui? wallahi mbiɗa wawi saabi ko wonno hitande fof ko watte ko e mbi e balloɓe leñol ngol e mbi e daaroɓe eɗen jogui fabortoɓe jawdi ley men eɗen gaɗa taaƴe ley men en kolli ley hitande fof ƴeewen ko golluɗen kone salla en jaynina en jeeyi yesso ko joguiɗen kone hono poɗɗen ko tewteten kone en ɓaddimana en ɓadaki ɗum woni koto batu hitande furko rowni ñande mbatiten ko wawi jogede nden eɗen mbiya eɗen jogui nden million ji 5 e seeɗa eko balluɗen hikka en ɓeydoriɓe ballaji en balli miskine en meɗen ko joguiɗen million ji 7 e hunde ene andi kam ɓeydima kako tewten ko en jettaki fande ɗi ƴewni pulako e yiɓɓe pulako e yiɓɓe walde nde saabi hoɗum tewteten somo torra heeɓi hande hoɗum mbawanɗen ɗum hoɗum mbawanɗen ɗum fulɓe eɗen jogui torra goto so en ittali ka en jahata yeeso hoka ka torra woni joguiɗo men tan jokketen heddiɓe en gaɗen en ngala fe ñande joguiɗo timmi tan en talkiɗi ɗum jiɗɗe iwa eɗen jiɗi nane walde wotere darni banque mum anni dari ana walla miskine mum fa sella ɗum waɗɗi so hitande fof mbatenne ƴeewen ko joguiɗen ko hongol lawol joguiɗen hoɗum manque meɗen ɗum woni koto bato
famille ki fa sanne vice président ina jam jeeri hisreni joni bukka jallo min jettima e inde ƴeewoɓe ayaw Penal TV jam jeeri hisreni gilla puɗɗode muɗum faa ɗo gonɗen hannde ndeɗo jonde hitande 2023 nde woni jonde sakitinde e banggal batu union jam jeeri hisreni seyoma hen eko pamɗa ɓeydiri e banggal golleji meɗen e hono gatten so tawi walde nde ana yirwa ko dartete ko ana heeɓe bisimilla ma. alhamdulillahi rabbil alamin yettude lanɗo e yettude yimɓe notiɓe en noddi yimɓe notike fa heewi ɗum yo jettoje lanɗo sanne sanne ɗumen muɗum kasen no mbiɗa ni waldene mbiɗa andande waldene kone darta ko alhamdulillah yaari yesso yimɓe laato goto nde goto noddi fu yimɓe fu noto ɗum woni ko darta hen ko ballodiren jiiɗodiren jokkodiren walde de ɗum ne darani alhamdulillah nenno en jiiɗum ko mbiyata périve ko ɓe jii ko hollata gonga majju hannde yimɓe fa heewi notike e dow inde jam jeeri hisreni nenno so ana yette fo président men alhaji Ousmane Ali Diallo kanko siini hunde nde laato honno laatori joni ni ne laati ke dunde gasi mo landimi fuu wi kan golle o gasi gilla puɗɗuɗen 10 heures fa joni 17 heures moy duko waɗali duudago waɗali ko haala fu moƴƴi tan wiyete fa laana moƴƴil golle o fof nde wonno golle o fuɗɗiɗama inde Allah du ɓeydi ke welde nenno se mango wodani kan hen sabi sa ƴeewi hunde enen dariɓe hemɓe enen mbawi heɓude hen inde lobbere so moƴƴi enen keɓata hen inde wonde kasen du so won an laato nenno min kam yetti kala daraniɗo ko wiyete organisation fa golle o yuɓɓoɓe foof gilla président Ousmane Ali Diallo e kanko Dioro Bukko Diallo kanko Hamsire Ba trésorier général fa yettode porte parole kanko joguiɗo ɗo micro on fof on jettama garɗo fuu ɗo jettama alhamdulillah rabbil alamin teddi faji alhaji al imam Ali Keba min beltima sanne sanne e ƴeewoɓe ayaw Penal TV fuu beltima eɗen ñaagui Allah du yo Allah hebbi hono ɗeɗo baale ɓiɓɓe leydi Mali e saka leñol meɗen Pulaku eɗen dardi Allah du yo lamɗo wan kawral e leydi meɗen Mali e leñol meɗen Pulaku foof a jarama sanne ƴeewoɓe ayaw Penal TV on fuu on jewtani bisimilla moɗon sanne sakiki meɗen Ousmane Dikko eɓen jewtamo e dow inde union jam jeeri hisreni nde wonanomo laataki helfini halka lamde waɗa masibo en jettima sanne sanne e dow inde union jam jeeri hisreni Ousmane Dikko bisimilla maɗa seyo maɗa hande e kawrital union jam jeeri hisreni no jama o notori fa garɗi eno golle o yaarini duko waɗali dudago waɗali ko tawa ko woni hen seyo maɗa foof ƴeewoɓe ayaw Penal TV ana jewtoma ana cilminma Boakary Allah Demba a jawtama a yettama sanne e golle maɗa vraiment mi weltima hande sanne sanne e inon jam jeeri hisreni yimɓe ɓe kawri e jaam batu o waɗi e jaam nde fuɗɗete nde du'a waɗama ko sakitoto ko du'a waɗama fey tiiɗ Allah goto heɓaka e batu meɗen hande o vraiment miɗa welti hande sanne sanne mi jowti inon jam jeeri hisreni fo mi jowti président Ousmane Ali Diallo e vice président Bukka Diallo e secrétaire général Ali Keba Cissé e dendengal inon jam jeeri hisreni fo salminama ɓe jettama sanne eɗen tawda e sakiki meɗen en jewtanmo jettenmo inde makko e jammore makko e reniyo union jam jeeri hisreni hande mo garɗa notade o e hakkille mo jiiɗa hen e weltare hoɗe kemɗa hen fuu miɗen jiiɗi kaala ɗum tawi noon ko en français. Ok, je salue tout le monde d'abord. Moi, je m'appelle Belko Diagaïté. Je réside à Montougoula. Je suis là aujourd'hui dans le cadre de l'Assemblée générale de l'Union Jam Jeeri Hisneri pour la toute première fois que je suis là avec tous les membres. Donc, c'est pour vous dire que la réunion s'est déroulée comme ça se doit. Tout s'est bien passé et nous avons dit toutes les activités qui ont été menées lors de l'année écoulée. Et aujourd'hui, nous nous sommes jetés dans les perspectives pour l'année prochaine, pour les années à venir. Nouvellement venu, je suis vraiment content et on m'a confié le poste du secrétaire administratif auquel j'ai pris avec les deux mains, avec bras le corps, dans le cadre de la recherche de la paix dans notre pays qui est le Mali. Et le problème que le Mali traverse aujourd'hui, nous souhaitons que le problème finisse
Inch'Allah, c'est notre souhait le plus ardent, c'est le souhait du président de l'association qui réside en France, nom de Ousmane Ali Diallo, du vice-président Dioro Bouga Diallo et de tous les membres cités et non cités de l'Union. Et le seul objectif, c'est réunir tout le monde autour de la paix et de la cohésion sociale pour qu'on puisse tous parler du même langage. Et ce langage, c'est le langage de la paix entre les fils et les filles de notre pays, qui est l'union sacrée autour de notre pays, qui est notre patrie, la plus chère pour nous tous. Vraiment, je tiens à remercier tout un chacun qui a pu effectuer le déplacement de loin ou de près. Vraiment, nous leur souhaitons la bienvenue et nous leur souhaitons aussi bon retour dans leurs domiciles respectifs. Je vous remercie, M. Belko Diagaïté, secrétaire administratif, le tout nouveau secrétaire administratif de l'Union Jamdjeri Hisneri. woɓe Ayaw Pinal TV ɗo mbawɗon tawede fof on jowtirama goto fof teddengal inde mum e yettode mum bisimilla moɗon eɗen tawda e sakiki meɗen ɗum woni kanko deuxiéme vice président Union Jamdjeri Hisreni Hamasiré Bory Ba e mbiyam bisimilla makko sanne. Hamasiré hande en kawriti ɗum woni kawrital biyetegal ensemble général Union Jamdjeri Hisreni ngal ɗo kawrital na waɗa hitande fof. Hande seyo maɗa hen e weltare ma e hakkille ma ko mbawɗa hollude ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV e famminde ɗum en bisimilla. Bon, Bakary mi salmini on sanne mi landiki jamma surtout hertanade yimɓe Pinal TV ko garɗon hawrude e batu Jamdjeri Hisreni ko vraiment min beltani ko on sanne sanne min jetti jammo sanne. Bon boto vraiment mi weltani ko on sanne boto jooɗi dow jam o immiki dow jam mais boto ko hewano wadde boto fulɓe jama fu joddo haalda hawra tawi wala fu lundiɗo ɗum fu ɓuuri mi weltorade e boto vraiment kala ko darete e boto fu gasi nonno fa han meɗen gaɗi noddago e noddude ɓi malifu walde Jamdjeri Hisreni hertanaki fulɓe tan ɓi mali fu hertani walde nde o tawa o kaaɗoyo o tawa o ceɗɗoyo o tawa o bamarajo fu ɓe similla muɗum miɗen mbiyeɗi jungo amen min fof min gara min kawra min laato neɗɗo goto no jam wartira e leydi ndi no jam wartira e leydi Mali ndi fu ɗum woni hono ko boto o immade mum jaati vraiment mi salmini on sanne landiki jammo. Amadou Diallo hande en kawriti ensemble général Union Jamdjeri Hisreni e seyo ma hen e weltare ma e hakkille ma mo kollata ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV. Ok, mi jowti yimɓe ƴeewoɓe Pinal TV fou lamdiki jam maɓɓe mi jowti kanankoɓe walde nde mi weltiki sande walde nde jooɗiki fa gasi batu o waɗama jama o haaldi hawri gaɗi présentation bilan ƴewde ko woodi saɗɗaji gaɗaɗi kesso o ko heddi e muɗum dabareji ko foti e waɗede e ko ɓuuri fof welde kam e walde nde wonana hono koɓe noddi pulaku fof ɓe noddi baale pulaku fof jiɗɗo fof wara anda walde nde dawride e mayre gollide e mayre yalla pulaku an heɓa sultude yalla ɓiɓɓe fulɓe an keɓa sultude yalla leydi Mali ndi an heɓa sultude Allah waddu jam e leydi ndi jewtima sanne lamdiki jamma. Donc c'est un plaisir pour moi de participer aujourd'hui à la réunion de Pinal Djeri. La réunion s'est bien passée. Donc ils ont présenté le bilan, les perspectives. Ils ont présenté les dépenses qui ont été effectuées, les perspectives qu'ils ont pour l'année 2023-2024. Donc ce qui m'a beaucoup plu au niveau de l'association, c'est l'appel à tous les peuples, l'appel à tous les Maliens de se donner la main pour une paix durable, pour une paix définitive au Mali, que la paix revienne au Mali. Merci. Wande il est 6 heures, alhamdulillah rabbil alamin golle ana wonda wallahi waɗi gasi feewi du alhamdulillah hikka watta duuɓi ɗiɗi ɗe gaɗa ɗum do inde personne meɗe Ousmane Ali Diallo. Vraiment yimɓe ngari jama wari gasi yimɓe ngari ñaami fa kaari alhamdulillah vraiment haala lobbi kalam ɗo haala cini kalam ɗo duwawi ɗum gaɗama fa gasi joni mbiyan tan ko notten pulaku fullato inna go tabba goto pulaku tampere no woodi jonne a tan so en kawral laaɗo ɗum gotum gasta ɗum ne celen ningodirde celen yennodirde vraiment ɗum tan mbawmi wasade pulaku fa on gatteno hakkille vraiment merci. E sakiki meɗen Jawro Bari e mbiyan bisimilla makko e ɗemgal bamarankore. Alaikum Union Jamdjeri Hisreni amba ou katon amba Mamour Befo kata président Ousmane Ali Diallo Paris français ambu Befo
inchallahu an nana bi ton tɔgɔ la alhamdulillah mɔgɔ caman nana tɔn na alhamdulillah mɔgɔ jama nana kosɛbɛ siya bɛɛ bɔra tɔn sigilen bɛ malidenw de kama bɛn ani keleya o bɛ se ka na mali la cogoya min na fɔɲɔgɔnkɔ bɛ maliyɛn minnu ni ɲɔgɔn cɛ pour que a ka bɔ tɔn sigi kun y'o de ye alhamdulillah rabbil alamin an yɛrɛ y'a ye an y'a daminɛ salon mais vraiment bi ta de jama cayara kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ jama nana bi kosɛbɛ alhamdulillah vraiment halisa an b'a fɔ u ka ɲɔgɔn minɛ an k'an cɛsiri halisa an ka se ka jamana bɔ bolola nin ko ninnu na ni Allahu taala ka jɛ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn inchallah. ayaw Pinal TV ɗo mbawɗon tawede fof goto fof jewtirama teddengal inde mum e yettode mum bisimilla moɗon sanne hannde alhamdoulillahi rabbil alamina en gari hawrude e bato biyeteɗo ensemble général union jaam jeeri hisireni eɗen tawda e sakiraɓe meɗen saraɓe meɗen garen landoɗen ɓe kaala ille mabɓe e jammoje mabɓe e seeyo mabɓe e dental union jaam jeeri hisireni e hakkille moɓe mbawi ɓeydande en e yiinde mabɓe e fandare union jaam jeeri hisireni kala koɓe mbawi ɓeydande en fou bisimilla neɗɗo fof kaalowo e moɗon eɗen darde ɗum inde mum e yettude mum e gendi mum en to jeeya bisimilla moon lillahi rabbil alamin e Bokary Allah Demba jetten Allah jetten wonɓe sababu so dawri dabare ensemble général union jaam jeeri hisireni ɓe sabu e ley yiyande am hannden wala ɗo gikke men enen pulako ɓuri fawade e walde fuu hannde baale goɗɗe acca hakke de wona ɓakude ɗe miɗo e baale 11 ɗe fuu ɗe baale fulɓe ino jaam jeeri hisireni woni 11 kañum cakitimi nadde du ka wala ɗo gikke am fawi hannde ana yolta en ɗo jooli ɗen ɗo sowona ino jaam jeeri hisireni nenno haala so heewi wela e ko dareten ko Allah wallu en keɓen mbarkinen tafuɓe ino jaam jeeri hisireni ɓe mbarkinen waɗoɓe nde dirige hannde ɓeydu iwde président mayre warde min kaalowo aywa so haala juuti wela mi haɗan ɗo e haala tafon Maba Gorko so tawi wonko muɗi Allah ɗo waɗi ƴaɓɓinde kam ɗo famminike fa sanne fulɓe mbi holgo ma wawi ñamde gurma en beltiki sanne e kaɗo haala e banggal surtout batumo kawruɗe e muɗum hannde o miɗo yiɗi naaya caɓal ngal seeɗa ko faati e seyo maɗa batu mo jiiɗa hannde o e gasi sanne Bokary Allah Demba seyo am waɗi hen sanne mi seyki hen sanne illa natɗen fa jaltuɗen wala haɓuɓe wala dukuɓe wala yennodirɓe wala yeddodirɓe kalɗo fuu en fuu kaali dawruɗo fuu en fuu dawri golluɗo fuu en fuu golli mi heeɓi hen seyon sanne en kaldi en kawri en cuɓanama toɓɓe en golliri toɓɓe ɗe eɗen anniyi jokkude ɗe so Allah jaaɓi mi seyki sannen Maba Gorko alhamdoulillahi rabbil alamina kawrital hannde ngal mi yi e maggal seyo manggo ko heewa e kawrite sabi nde wiya batu fuu duko wowi e batu jeddodiral wowi e batu a faami e jaabodirde ɗum fof waɗali e kawrital ngal hannde wonno go'o an ko kawritimi ko garmi e kawrital ngal ka ko jiimi hen ko mi weeli kan sanne toɓɓe gaddade ɗe du ɗum fuu yo hakkillaji lobbi so ɗi gollirama hono no ardiɗo ka e haala o wiiri jonni so ɗi gollirama ɗum nafan pulako fa sanne sabi hannde ɗo yimɓe gonɗo so wona ni no groupe o yarata jonni a heɓata fuu ɗo pawa jikki ma ko wawi ittude pulako e oɗo tiiɗalla so wona ɗum caggal ko Allah ko du'a u e immade so daro waɗa dabare ɗum tan wawi beltude pulako hannde fayi kananke goto wala mo cuppotoɗa e muɗum so moƴƴina jikki ma so wi ana wawi daranadema wala hannde e leydi ndi foof wona kiiɗɗo wona kesso nenno du'a u e kawrital yimɓe ngal kawrital poli ko jeeyi idango en jowti hoorejo groupe o Ousmane Ali Diallo fa Paris France en jowti kala garɗo e kawrital ngal foof jeeri hisireni bisimilla moɗon sanne eɗen tawda e sakiki meɗen Boori Kamaka kañum yo miigal mawgal yo neɗɗo ɓoyɗo e nde ɗo fedde ma ngal ɗo dental annduɗo ngal andanɗo ngal gonɗo e maggal gilla cosa maako faa ɗo gonɗen hannde en mbiyan bisimilla makko seyo makko hen e hakkille makko ko faati e dental ensemble général union jaam jeeri hisireni bisimilla maɗa sanne Diallo
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مابل كومغو والد ميدن إنيون جام جيري هسراني باتو ميدن هاندي ألم نوغاسي اتاتي من بيلتما امودون سانne do inde jam jeeri hisre no min jirini vraiment ko ni jaati woni ko enen fulbe jeli denne so en noddama fu nota denne so en kaldi fu pamrenne dum weli kam sanne ko jimi dum e batu o hande ko surtout onon kan yettede onon organisateur embe sabu ko moƴƴi do ko fu onon ngadi dum onon kawrini jama o onon ngadi pilasiji di onon dari hen fa désordre fu wadari eɗen ñaagui Allah du pulako fu ana hani hirde hono ɗum yo Allah ɓoyno hono moɗon yimɓe muñoɓe ko metti ɗum fa golla hunde fa ñeeña hono no moɗon ni vraiment yo laaɗo hebbin ɗum e leñol ngol vraiment ko jimi hen hande modi baɓe taalibaɓe fulɓe fu nootima notagol ngol jiɗɗenne jaati inen jam jeeri hisireni ballal suudu baba no jam wartirta e leydi meɗen Mali fu fa goren no jirɗen ni ballen hoore men ballen laamu oɗuno jam wartirta kalden gonga kawren honno gadden hande ni yo laando ɓoyno ɗum vraiment min ka ɗum woni weltarama hen sanne Boubacar teddi fayde famille sanne e Boubacar Diallo enen tawda sakiki meɗen e mbiyen bisimilla makko sanne sanne kanko du ko o gooto e membre mana yimɓe iño jam jeeri hisreni indema e jammore ma e seyo maɗa e iño jam jeeri hisreni oɗo batu gaɗɗo hande biyeteɗo ensemble général nde wonno sikke wala a yii ko weli wonkima bisimilla maɗa sanne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boubacar Allah asalminama sanne sanne garɗuɗo ɗo fuu jotama sanne wallahi so neɗɗo wi haalan inchallah weltare muɗum hannde o batu fu inchallah haalan fa anda ko haalata alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah en jooɗike e dow jam en immike dow jam kala ko hani waɗede fu inchallah waɗama inchallah ko neɗɗo wawa sifade sabu ɓinguel ɗiɗo ñalli yimɓe jooɗi ɗo kala ko e sago meɗen tan goɗɗen en kaali ko hani haalede fuu ko hani gollede ko ɗo gollama ñamama du yarama du harama fu e dow sababu Allah e dow sababu banggal dental ngal so gonga Allah e banggal weltaran wala fuɗo haade e majjum ɗum lefande mbiyen lamɗo giɗɗarama ɓeydi nanggodiral meɗen lamɗo giɗɗarama yarude walde nde e yeeso so tawi yi walde wooɗi anda ha koye hooreɓe moƴƴi so hooreje moƴƴa hunde wawa moƴƴude fande en jettan Allah en jettan hooreɓe en jettande président meɗen e jokko président meɗen e kala alsilami no otude e saabi Allah fu ƴiwde e mudu baɓe warde e taliba goto fu wari du dariki e darde muɗum kadde ko wawi alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo yettan ini o jam jeeri wallahi wasa min kam andi e mayre ille puɗɗore fa hande wala fu ko gollaka wala fu ko wallaka defande mi lamɗo yahru walde nde yeeso lamɗo hokki en kawral mi hono barke Muhammadum inchallah on salminama sanne sanne ensemble général ino jam jeeri hisreni bisimilla maɗa mawnam. Assalamu aleykum iño jam jeeri hisrena on ñalli e jam kodi ba saɗa e sago meɗen tan min sakike moɗon giɗo mon goddo moɗon Ousmane Kebe andi tirel Ousmane Labbo jeeyaɗo tandaji laamu ñafunki hande min gari ɗo seesi iño jam jeeri hisrena ɗo min gaɗi ɗo batu o min mbayri yiide batu fulɓe yero makko feyi alhamdulillahi en jettan Allah kañum woni moƴƴinowo hunde kañum watta sababu so woni fo ɗa jetten pirdan min ɗon jetten vice pirdan jetten vice pirdan ɗiɗo fo kañum e secrétaire général kañum e membre o fo kañum e journaliste en ɓe fo e organisateur en ɓe fo min de ko jimi hande komi weltiki de so min waɗanta hooram watta fa ɓuura ɗum comme so Allah waɗi hunde kañum e so neɗɗo waɗi hunde fo ana nandi sabi Allah woni bawɗo en jettan Allah fa sanne Allah reen en Allah reen ɗiyantal ngal Allah muñan en assalamu aleykum wa rahmatullahi. Assalamu aleykum Pinal TV on jowtama sanne min duwani ko ndu vraiment garangal mon ɗo hannde ngal min beltiken sanne hunde huɓɓure yammidde hunde fa aduna fuu seedo sona garangal mon ngal kañum ɓuuri fuu yammidde hunde sabi de ɓiɗe yimɓe na juuɗe na jiiya ko ini yo jam jeeri golli eɓe jeyini ko anni gollude min Hamidou Diallo mbiyetemi jeeyaɗo Dongo Cooki mi weltike hande sabi ko miila kon fuu waɗali sabi miilama yimɓe garata miilama hunde fuu ko waɗi ɗo fuu buukoto mi Allah moƴƴini foof minen golloɓe ɓe gillal jumare fa warde hande ɗo min goni golle amin Moursayfi heɓi de golle o ñeñi sanne min e Mabal ko lamdete ko gollete fuu minen gaɗi nden min jetti Allah yimɓe gari fa heewi yimɓe ñaamidu fof kaari ndenno ɗum min jetti Allah ndenno vraiment min jowti on sanne sanne mbiɗo welti du koye walde nde so yimɓe ne andi fof gara fulɓe gare anden nde sen nangodiri
nden mbaweten en mbawatake mais sen caakike ɗum heeɓi hen celenna soppina celenna ɗum ngel ɗum bonni ko bonni kon foof a yi hon fof ko Allah hokki ɗum ko a maccuɗo noon a bellaji noon a pulluno hon fof on ko alfa halfini ɗo sen kawri ni ko nafata kon fof laatto hunde mawde no vraiment mabal mi jowtima sanne mi do'ani kama ane wawde ane wallude mi salmini walde nden fof mi salmini pulako ɗo fof hay goto min accali min ko min mbiyata ɓe tan wona maccuɗo wona koyre borojo wona goɗɗo ay ngeedi leydi ndi fof enen peut-être mayri on fof wonko Allah hokki ɗum ayo ko Allah hokki min ko minen ɗum min ñayiran ɗum min tawi golle fof min golla fa min tallo min pippa hen mais woɗɓe na ɗo ana mawni kufunaji ana garɗi sanne mais bawɗe mumen kewa sanne assalamu aleykum sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Penal TV bisimilla moɗon fa hande eɗen tawa 16 union jaam jeeri hisreni réunion biyeteɗo ensemble général ko ɗo wonɗo tawiɗen bisimilla moɗon sanne joni eɗen tawda e mawnineɗen gorko biyeteɗo Amadou Cissé mo Keba ma walla al imamu Balakale e mbiyen bisimilla makko seyo maɗa hande e dental meɗen union jaam jeeri hisreni du'awu maɗa ɗum fewtude e leydi meɗen Mali e leñol meɗen Pulaku e leyɗe meɗen Afrique ɗe foof ɗum bo bisimilla maɗa sanne e muɗum miɗen jiiɗi noon seyo maɗa ko jiiɗa e fedde nde e weltare maɗa hen ko mbawɗa humpitide ƴeewoɓe en bisimilla maɗa Cissé. alhamdulillah Bokare Allah e Demba Mabo Komogo ko landiɗa al imamu Balakale seyo muɗum hande ele assemblée général France wiyata fulɓe mbiyata kawrital manggal walde meɗen wiyetede union jaam jeeri hisreni nde hoorejo muɗum alhaji Baytullahi Ousmane Ali Diallo joɗaniɗo en Paris France en jowtimomo en jettimomo sanne e ñaagui kisal e ndenagu yo Allah hebbindo enen e makko e alsilama en fof ɓe hurmatil Qur'anil Karim Mabo Kombo go Bokare Allah e Demba seyo ngo ana mawni hande seyo ngo ana mawni hande ana teddi hande ko saabi so seyo ngo mawni no batu o jooɗirini e no batu o immorini batu o jooɗirike dow inde Allah bisimillahi batu o mo immorike dow inde Allah Allahu subhanahu alhamdulillahi ɗum batu o jooɗi dow mum ɗum mo immi dow muɗum nenno so haaɗi e ɗum seyo ngo mawni nenno premier vice président meɗen alhaji Jowro Bukka Diallo ana tawa e deuxième vice président Hamsira Ba e secrétaire général alhaji Ali Keba imamul a'imma e mamuru en union jaam jeeri hisreni fof ana tawa faaɓe ngala e union jaam jeeri hisreni fof ana tawa inchallahu o golle o faydi o teddi mo garɗi yimɓe gari fa wooɗi ɗum teftete haalaji goɗuɗi du kalama kawrinama tongama nonno golleji ñeeñuɗi gollama ley assemblée général o mi yeehi batuji fa heewi hono gatten mi hawrali hono o batu dartade batu o mo garɗi batu o mo gassi batu o mo faydi sanne nenno e ñagoto Allah tan yo Allah hebbin hono o batu dow jayi e moƴƴere no kawritirɗen e batu o haqqillaji men kawritiri so haalaji men kawritiri so ñeeñiri ni yo lanɗo moƴƴinir noon ko heddi ko du fa waɗa no ñaaguide Allah inchallah ay bisimilla machallah sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Penal TV joni en garta e makko banggal du'awu fewtude e leydi Mali ndi fewtude e leñol Pulaku ngol e fedde meɗe union jaam jeeri hisreni e fa hande du'awu ka addu'a'u mukhli ibada addu'a'u silahul muslimi kas nenno alislami wala kaɓorgal so wona du'a'u e sadaka Bokare Allah Demba e ñaagueki Allahu subhanahu saabi annabijo caɗele e torraji ko woni e dow ɓiɓɓe Mali ko yo Allah huncitin yo Allah wadde e Mali fuu jaam yo Allah hokku ɓiɓɓe Mali fuu jaam ɓi Mali fayi goto heɓata jaam so goɗɗo o wasa jaam so oɗo heddo e jaam o wala toon fe ɓiɓɓe Mali fof yo Allah hokku ɗum jaam ɓiɓɓe Mali fuu yo Allah hokku ɗum jiɗodiral e kolodiral e korsodiral e jokkodiral dow jayi e moƴƴere e barke gunda e sella fof wartodira ɓerɗe ɗe jiɗodira ɗe natodira damal gotal barkingal ɓerɗe ɗe dawrida ɗe gollida ɗe jaltida damal gotal teddugal yo Allah waɗan ɗum Mali fof
fitnaji e bala uji gonɗi e ɓiɓɓe mali ɗi yo Allah hunciten yo Allah timminana en sabi annabijo timminara en sabi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Allah holli en hononima wuuri le 21 mai 2024 yo Allah holli en ɗum, yo Allah holli en le 21 mai 2024 hande eɗe le 21 mai 2023 yo Allah holli en de tawi nde fu ɓurɗe moƴƴere e seyo e barke e arsugo tawi fitnaji ɗi ñifuɗi faaɗi laaɓi yo Allah ittuɗi sabi annabijo sallllahu alayhi wa sallam. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba annar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.